Sa lamndiima ko jari lamndaade, nde yimɓe fayat, kala mbo wiɗaani sa ziyaare, o sikkane ko woodi waɗanteeɗo ziyaare. Ngu ñalngu noon renndaani ziyaare Alaaji Amadou Dem. Alaaji Amadou Dem no dañi ziyaare hoore makko. On ko décembre wonata. On ziyaare noon, so ko kanko jeyi mbo e hoore makko. Oɗo noon, ko kala bani Aadama juulɗo wiya ashhadu an la ilaha illallah, enen renndi ɗum. Nda ɓe mbiya deftere, deftere. Deftere nde noon ma laɓɓine. Defte na keewi, mais na seerdi. Nde deftere noon ko Alquranul Karim, ko ñalngu Alquranul Karim. Nda kanko waɗi sara Alquran Karim, sara mbo annduɗaa ne hay bani Aadama waawaa heen ittude virgule. Sara o, Alquran Karim o, ko on o fusi. Wonaa ɓaleejo, wonaa boɗeejo, wonaa naar, wonaa hay gooto, hay gooto waawaa ɗum. Ko Allah yeɗi mo. Nde o ɗaɓɓata yamiroore ne, o rewi ɗo kala haa o dañi yamiroore e Nelaaɗo sallallahu taala wa sallam. Nde o immi ɗoon, hade ma o fuɗɗo, o yahi galleeji ceernaaɓe fof, o wayno. Woodi noon jaɓannooɓe mo, daanaka ɓe fof jaɓanii mo haa heddii gooto. On wii mo, "Aan ɓuri famɗude. Ɗum hay gooto waawaa heen naat, hay gooto suusaa heen naat. Wiɗa naata ɗum ko aan suka tokooso." O wii, "Min de, mi dañ yamiroore. Ɓaade onon woni kelifaaɓe, onon woni mawɓe. Ko horminde on tan tahi mbeɗa ara. Mbeɗa on ɗumena, mi yamiroore kam mi dañii ɗum. So a yii mbeɗa wiya ɗaɓɓa yamiroore mon, ko hormirde on tahi mbeɗa on ɗaɓɓa." Mawɓe dofte. Eyi, o wii, e nde o ɗaɓɓata yamiroore nde, o rewi ɗo kala, ɗo rewi ɗo kala woodi wonɗo toon en. Si taw ko banngal Nelaaɗo, kala ɗo naati, taw dame ɗen fof woodi soppiniiɓe toon. O anndi tan ɗo ko Alquran tan heddii ɗo, mbo hay gooto memaani, hay gooto suusaa mem. O ɗaɓɓi heen yamiroore, haa Nelaaɗo totti mo heen yamiroore.